Assalamu aleykum, assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓooɓe men ɗo walla heɗotooɓe men ɗo e chaîne DJ Ben Production. Mi salmini gooto fof innde mum e yettoode mum. Comme d'hab rek, no ngoowɗen waɗde walla no ngoowɗen waɗirde à tout moment analyse série Pulaar Arde Jeyla, épisode 7, hein, si je ne me trompe pas. Donc, haa jooni, comme d'hab, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne DJ Ben Production et activer la cloche de notification. Njehen générique, ngarten jooni jooni. Merci beaucoup. Caggal no njeɓɗen générique, mais avant tout, avant kam keɗen puɗɗo analyse men, avant keɗen puɗɗo analyse men, mboɗo waɗa remercier onon fof d'abord, kala jeeɓo men ɗo e chaîne DJ Ben Production. Mboɗo waɗa ɗum remercier no feewi, parce que oɗon nannge combat o. Donc, amin njiya kadi aussi commentaire uji ɗi. Kadi mboɗo wiya mon jokke golle, jokke golle no feewi. À tout moment, mbaɗe commenté, yimɓe njewta heen kadi ƴeewa. C'est très important, quoi. Donc, en njahat e séquence numéro 1. À ma grande surprise, Jeyla waɗini accepté Malick. À ma grande surprise. Ko affaire gooto ko mi fadaano ɗum e konke Jeyla, mais ko noon tan. À tout moment, kan no haqqillaaji men njaari ni kadi ɓe jouira ni, quoi. Affaire o ne ɓeydo, ene ɓeyda expérience e haqqillaaji men ɗi aussi. Mais min no njiimi, kanko no jaɓani Malick, Jeyla no jaɓani Malick. Donc, hay Jaawa kañum affaire o ene waɗi ɗum impressionné seeɗa. Parce que Ardo, Jeyla, tellement gilli makko e Ardo, no wano e Ardo ni. Mais so njii kadi no haaldirta ni, c'est comme si gilli mo jogino e Ardo ɗi ko mbatti transformé paate Malick. Mais e nder heen aɓe kaala haala lettre gooto, lettre o ko Malick. Bon, Malick en, je crois bien, mbaɗi on deal, mbaɗi ɗum, mbindi, c'est comme si ko kamɓe ngoni Ardo. Donc, o haali heen mo affaire aji moylol. Donc, kanko no Jeyla, no heɓi lettre o nde, o sikkata ko Ardo windi ɗum. Donc, o mon ɗon, o juge Ardo, sans autant o annda Ardo ko woni e dow mum, parce que sen ƴeewi, o mon haala, omo wiya Ardo 2 ans, nan, o nanaani ɗum, ainsi de suite. Kadi o annda Ardo ko woni e dow mum. Donc, peut-être kam, ɓaade lettre o ari kam, haqqille makko kam, bon, ma yehe kam Ardo carrément ne wuuri, quoi. Bon, mais en njii kadi aussi conseil aji ɗi Jaawa conseil mo, parce que kanko o naati heen, mais sen njii o naati e Malick kadi aussi, est-ce que gilli réellement nan ɗon, quoi? Eyyi. De un, mère uji ɗi nan joue ɗon affaire gooto pour o waɗa accepté. Kanko ne aussi Malick tampini mo. Mais sans plus tarder, ɗum kam en ngoppat tan haa yeeso, inchallah, min mbaɗan koye men découvrir ko heddi ko. Sen ɓenni haa yeeso, en njii Anta. Anta actuellement o mon ɗo ko ɗaaninooɗo, bon, o fini, parce que ko donkuɗo ɗaanaade. Ko donkuɗo ɗaanaade. Elle est obligée hankadi yaade to, elle est obligée yaade to Ardo liggororo, comme ça o yindiri Ardo, o woni ɗon, omo yewde Ardo. En njii jamma, pecce jamma, o ummiima galle maɓɓe. Donc, o fayi to Ardo liggororo, certainement ni woɗɗondirani no feewi. Mais en njii. Donc, ɗum ɗon kam aussi, won ko ɗum haalata, won ko ɗum noddata, parce que neɗɗo, donc, ɗoyngol waɗi tiiɗde ni, neɗɗo oppa ɗoyngol mum, typiquement, yaha ne yewtuma. Donc, min kam, je ne vais pas dire, mi wiyata won ko woni ɗon, mais ni, ni, ni. En tout cas, laissez en commentaire. Donc, hol ko njiiɗon hakkunde Anta e Ardo? Hol ko njiiɗon ɗon actuellement onon e miijooji mon? Alhamdulillah, neɗɗo kam kala ko mbaɗta Ardo, so a waɗi heen fulla e fayida tan, a yiyat barka o. Liggey, hokku ɗum haqqe mum tan. E salaire mum ko famɗi famɗi o fof, so tawi tan aɗa hokka ɗum. En njii Anta message kadi mo waɗi véhiculé. Min weli kam e Anta tan, donc ko, elle est un messager. Il est un message, parce que à tout moment, omo waɗa véhiculer message uji très, très important. Parce que en nani, omon wi arɗo, y a pas de sous-métier. Et puis ko goonga. Neɗɗo kala ko nangi, yo ñaago Allah tan ko nangi ko, taw arsugu mum nani heen. Waɗa heen kadi aussi réussir. En ji, omon conseil arɗo, kadi alhamdulillah rabbil alamin, arɗo kadi aussi, en faami kadi aussi ko haalata ko no feewi, no feewi. Hey, Hamid, alay sago. Njiilam subaka, njiilam kikiɗe. Toujours à la recherche de Ardo. Et sans nouvelle en plus. Mi anndaa to ngonɗaa, kono a foti artude chaque jour mi yiilo, matin, midi, soir. Bon, ɗo kam, ɗo min jiimi ɗo ko mo mbayrum yiide quoi. Tellement no jiimom nde kadi aussi mi welti haa ɓurti. Mas. So tawi on jewni Mas, mbinde en commentaire, mi yewni Mas, mi yewni Mas, je veux en commentaire. Parce que vraiment min mi yewni Mas quoi. Kadi no jiimomi nde vraiment komi lelinoɗo mi ummi. Parce que mi wayru yiide Mas. Donc, en jii Mas actuellement. Omon ɗo, joom suudu makko kadi aussi ari. Tellement hare maɓɓe nde, hare maɓɓe nde mboɗo wayri ɗum. Bon, mi annda onon nak aussi. Tellement no ɓe mbaadi ni ne jalni. Ɓe mbelda seeɗa tan kadi aussi ɓe kaɓa. Mais en jii joom suudu o, avant joom suudu o ni, Mas no jiiɗen après no ƴetti bain makko hawa arti. En jii Mas kañum jooɗaaki. Mas ko wayri yaltude ko fof, firti yiɗi anndinde men kañum ko jooɗaaki, parce que il est toujours à la recherche de Ardo. Konko ne ndekete ko jaanoɗo omo yiiloyo Ardo, mais Allah waɗi o ronki, o suwayi, o ronki yiide Ardo, après o arti. Non. Non. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Joom suudu makko arti addi nouvelle belɗo. Nouvelle belɗo woni hollum? Dañi ko dañata bébé. Donc, ko dañata bébé. Mas innirta ko sehil mum Ardo. Joom suudu kadi aussi sali, wi ko bammum innirta, so tawi ko gorko ko bammum, so tawi ko debbo ko yummum. En tout cas, kamɓe kam hakkunde maɓɓe rien à dire. Ko haare jooni kam eɗen padi tan ha après quoi. Eɗen padi tan ha Allah waɗa ha joomum jibina. Ƴeewen hakkunde maɓɓe. Kamɓe fof ko après, parce que ko jooni ɓe mbaɗi, ko jooni ɓe njalti scène o, en ngannda réellement holo rôle uji maɓɓe actuellement ni. Mais sen puusi ha yeeso, ha yeeso aussi. Dernier, en jii Anta, Anta omon ɗo jooɗi, omo yeeti. Peut-être ni taw ko Ardo miijoto, pourquoi pas. En jii Rougui Migny ko ari, ene haalde e makko. Donc o wi ko actuellement o sellani. Bon, peut-être hanki ballo, hanki gardude kam, je veux dire. So fini subaka wawata dawde entreprise, c'est fort probable parce que ko noon. Min Masis mi yahndo seeɗa mi ƴeewa. Danade. Eyi. An est-ce que wona arto ƴeewoynoɗa? Rougui. Arto ƴeewoynoɗa. Rougui. An ka nopɗo ma an. An mo jiimi o. Mais Rougui, won constat mo waɗe makko. Et puis, constat mo Rougui waɗe makko, min ko ɗum mbaɗmi e makko, peut-être kadi aussi an jeeɓowo kadi aussi ko ɗum mbaɗɗa e makko. Parce que en jii hankanti konko Anta, o jaɓani feññikinade réellement omo yiɗi Ardo. O jaɓani feññikinade ko moftu ɗum nder. Mais Rougui aussi kañum faami ɗum. Mais sans, kañum kam dal, a ɗum ɗon tan, kañum ko wiyete, ko woni yeeso daɗani gira en fait. Min jii ɗum hakkunde maɓɓe kam dal. So tawi tan tant que Anta ene yiɗi mo, so yii ha ɓooyi, donc ma waɗ déclaré gilli mum. C'est fort probable. Mais e nder, en jii kadi aussi Rougui, omon haalana Anta, donc Diawo, bon, o annda innde nde actuellement ni, mais Diawo ko arata galle maɓɓe. Eyi. Donc, ko affaire goto nanɗo. Bon, min kam, je vous pose la question. Une fois, so Diawo ari galle ɗo, woodi tawde ɗon Ardo. Donc, quelle sera la réaction entre Ardo e Diawo et ainsi de suite. Mais sans plus tarder, ko ɗum ɗo wonno ko gaddanno mon. Peut-être mi waɗi ɗum résumé en globalement. Ha joni, oɗon mbawi oppude en commentaire. Oɗon mbawi oppude en commentaire et n'oubliez surtout pas de vous abonner à la chaîne. Comme d'hab no mbimi ni, mbaɗe abonné à la chaîne, mbaɗe commenté, parce que ko onon mbawi rokkude amen doole actuellement ni. Comme inchallahu rabbi. Donc mi salmini mon, mi juurima. Wassalam.